بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخنا وسيلتنا إلى ربنا أبي العباس مولانا أحمد بن محمد الشريف الحسني التجاني وعن خلفائه ومقدمه ومريده وتلامذته وكافة أهل الله أجمعين بندرابة مسيب جول تدوبة يبيانكوبة آية وحبرير دي بي دي تي في فتبارك الله تقال نجتو إن الله سبحانه وتعالى جول دي النبي صلى الله عليه وسلم mo ganduɗa so tawi a juuli e makko laawol gotol Allah juula e ma laaɓi sappo sa a juuli e makko laaɓi sappo Allah juula e ma laaɓi temedere sa a juuli e makko laaɓi temedere Allah juula e ma laaɓi ujunere sa a juuli e makko laaɓi ujunere tewma en harma maana jeyli ɗum noon en mbi sallllahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin en juuro ceerno men khalifa men seydi cheikhana ahmada tidiane radiyallahu anhu kanko e khalifaɓe hohoɓe ardiɓe laawol ngol e dendagal muqaddameɓe kamɓe fof yo jaam e kise Allah e weluy Allah won e mabɓe en garti e yewtere men suukara korka no gowɗen wadde e kala altine walla kala aljuma so tawi oɗo waktu heedi fa tabarakallahu eɗen jetta dendagal bandira wattu hakkillaji muɗumen e ngoɗo ayawo woni Pire TV ha tengti e yewtere men no keblaten woni suukara korka alhamdulillah fa tabarakallahu en garti e yewtere no mbiɗen ni tan no gowɗen waɗirde e kala altine walla aljuma jaggan en caméra o ko Djiby Dieng fa tabarakallahu yeeso ayawo ngo musidɗo mon almudel mon akhukum al ustad Mansour Sall khadimul ilmi wal ulama'i wal muslimina jami'an mo ganduɗon ko bindan gandal bindan anduɓe e dendagal julɓe e kuptidinne muɗum ɗum noon ñalawma hande o eɗen bismi e ndeɗo yewtere hoɓɓe ɓe ganduɗa ko hoɓɓe tedduɓe te kadi ɓe gona hoɓɓe e hono ɗeɗo mana jonde walla hono ɗeɗo jewte nde wonno koye ɗum tan ɓe guuri daiman aɓe e da'awaji aɓe e tafsiraji alquran fa tabarakallahu ɗum noon eɗen mbiya tan bisimilla mabɓe eɗen e yewtere he inchallahu taala ɗum noon ene heedi to banggam ñaamo ga ceerno Mouhamadoul Amine Diallo toon to cuuɗi men Kawel Dialluɓe ene heedi to banggue men nano on mo gandanɗa hoorema woni ceerno men Cheikh Tidiane Kane toon to cuuɗi men Madina Toroɓɓe kono kadi ɓurɗo lollirde ɓurɗo andirede Torodo Baye inchallahu tabaraka wa taala ɗum noon en tottat tan ceerno men Cheikh Tidiane Kane o salmodira e bandiraɓe Cheikh Tidiane falyatafaddal maskuran assalamu aleykum wa rahmatullah حمدا يدوم دوام العلم والأمل حمد مطلقا لذات الباري ثم سلامنا على المختار بدر الوجود مركز الأسرار سر الشؤون مجمع الأنوار حق قدره ومقداره العظيم وبعد نسلم عليكم نقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الحاضرون الكرام مسبة تدوبة إن تلمني سلمنا عند الإسلام إن بيو جمع كسال وانا إميدن وانا إكلا جولبة إن تلمني سنغال فوق نفوتير إن تلمني مودو ليديو تلمني سيرنا بميدن إن غندو دا وني سيرنا بميدن دو بانجت طريقة woni ceerno Nourou Sall mo daara halayɓe jooɗiɗo ɗo Liberté 6 en calmini baye ceerno Oumar Ba Lewe mo ganduɗa ko feccere e meɗen feccitinde e meɗen jiɗɗo en kursinɗo en saabu Allah balluɗo en kadi e lawol Allah en calmini Madinaɓe fof en calmini Sénégal naɓe en calmini Fuutankoɓe fof en calmini seernaɓe men fof en calmini ceerno Mouhamadoul Mansour gonɗo sababu jonde men ɗo en calmini kadi musidɗo meɗen cettudiɗo men jaaɗiɗo meɗen e saabu Allah ceerno Mouhamadoul Amine min gawlo annabi sallallahu alaihi wasallam emin ñawonma Allah yo Allah semmin dande nde sellina Allah kadi rokkuma ko ɓuuri fandare ma e barka Cheikh Tidiane calmini musidɗo men jeeyaɗo ɗo cuuɗi men Kanel joguiniɗo en camaraji o en calmini ayango Pire TV foof en calmini jinnaɓe meɗen jooɗiɓe ɗo Zangbaw en calmini Fuutanko fof calmini Sénégal foof o musidɗo moɗon Cheikh Tidiane Kane Torodo Baye assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu ceerno men Cheikh Tidiane Kane ɓurɗo lollirde Torodo Baye enen fof en nani ɗiɗo gardide ɗiɗo calminali juɓɓuɗe ɗiɗo calminali nuɗuɗi calminali ɗi ganduɗen ko calminali alliyankoji fa tabarakallahu en lomtima bandiraɓe fof e ruttude salminadu min mbima wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh ɗum noon ceerno Mouhamadoul Amine Kane bisimilla calmodira e bandiraɓe yeɓiyankoɓe السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والأنبياء
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. آمين آمين. caggal yettude Allah ko julde annabi o sallallahu alayhi wa sallam e juurade seydi Cheikh Tidiane Chérif radiallahu taala anhu amin kadi e juurade jinnaɓe men jooɗiɓe hannde to boppo ɗo ri 5 woni Alpha Abdallahi Diallo almudo ceerno Mouhamadoul Amine Diallo en calmini neni men jiɗɗo men haɓiɓe ha gonɗen ko darade ene wiya ko gowlo annabi o sallallahu alayhi wa sallam en calmini khadimul ilmi woni oustaz Mouhamadoul Mansour Sall e musidɗo men ceerno Cheikh Tidiane Kane Toroɗo Baye e dendagal jeeɓowo Ayaw Pindi TV wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. machallah wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin. ɗum noon a jarama ceerno Mouhamadoul Amine Kane toon to cuuɗi meɗen Kawel Jalluɓe yo Allah yo moƴƴere. ɗum noon en gartat tan e ceerno men Cheikh Tidiane Kane ɓurɗo lollirde Toroɗo Baye. ɗum noon Toroɗo Baye guinnotoɗa tigui rigui bandiraɓe ganda hol gonɗo Toroɗo Baye so tawi min namdimama hol gonɗo Toroɗo Baye holko mbawata jabade min oɗo saaha inchallah. eyyi Toroɗo Baye ko seydi Cheikh Tidiane Kane radiallahu taala anhu almudo ɗo ceerno Yahya Agne Gawol almudo ɗo ceerno Ahmadou Mboliyel almudo ceerno Mouhamadou Rasoulou Ba almudo ɗo ceerno Ahmad Sall Mardawalo almudo ɗo ceerno Nourou Dine Sall woni jooɗiɗo Daara Haleyɓe almudo ɗo ceerno Oumar Ba almudo ɗo kala ceernajo ɗo wawi wonde e nder Sénégal. Toroɗo Baye jeeya ko Madina Toroɓɓe Toroɗo Baye Madina Toroɓɓe Madina Toroɓɓe woni ke région de Matam département de Kanel commune de Wouro Sidi wuro mo ganduɗa ko toon keɓɗen foof men toon mawnuɗen toon mbaɗɗen foof men toon kadi jiɗeɗen toon kadi jiɗɗen toon woni kadi fawro men toon woni woso men saabu annabi sallllahu alayhi wa sallam hubbul waɗani alal iman yidde ɗo jeeya ɗum jeeyake imanagal basortoɗen parnortoɗen ko Madina Toroɓɓe. hande noon Allah joƴƴini en nokku ɗo wiyete Zac Mbao. Zac Mbao ko sara sa paasi Gara Mbao ko adi e to Tinguéji ko ɗon leegal en wiye Zac Mbao e cité RTS walla cité ene wiye Imigiri en calmini Zac Mbao naaɓe pooɓ e kuuɓal en calmini Sénégal naaɓe foof Toroɗo Baye ko ni fuftiri. machallah ko noon tigui en paami ko kanko wiyete ceerno men Cheikh Tidiane Kane ɓuurɗo lollirde Toroɗo Baye enen fof en nani gardindi machallah ɗum noon wadde en gandi mo kufduɗen yewtere nde o ewa ko wittiyanke kadi fa tabarakallahu kadi ko baɗɗo almudagal tigui rigui no hannirta ni. ɗum noon yo Allah yommo ko ɓuuri moƴƴude en ko jobdi. ɗum noon ceerno Mouhamadoul Amine Kane Diallo Kawel Jalluɓe guinnotoɗa bandiraɓe mbawa andude holi gonɗo ceerno Mouhamadoul Amine Diallo. alhamdulillahi rabbil alamin. ceerno Mouhamadoul Amine Diallo ko ibnu Alpha Abdallahi Diallo no mbiruɗen ni mo almude ceerno Mouhamadoul Amine mo ceerno Cheikh Yumma Kane li eɗen duwo to Allah ɗo yo Allah junde balɗe ceerno Mouhamadoul Amine kadi duguso ngo ɓooya ngam barke annabi o sallallahu alaihi wasallam wonno ko nafoore mere ceerno Mouhamadoul Amine Diallo ko ɓurɗo lollirde ceerno Kawel walla mbiya gawlo annabi sallallahu alayhi wa sallam almude ceerno Alhasan mo ceerno Ahmad Dabiya. alhamdulillahi rabbil alamin. enen noon ha joni eɗen janggato Dabiya ɗo ñawoje janggaten ɗon kala korko ɗon kewɗen arde e Dakar koren ɗo ha lewru ndu maaya dutteɗen Fouta ko oɗo woni ceerno Kawel. allahumma salli ala rasulillah sallllahu alayhi wa sallam. ɗum noon wadde en paami ko kanko woni ceerno Mouhamadoul Amine Diallo toon to cuuɗi men Kawel yo Allah yo moƴƴere. ɗum noon bandira musidɓe tedduɓe no gowɗen wadde ni tan en gardi e yewtere nde haa ɗo no gowɗe wi koɗo hankadine ari e waynitade koɗo hankadine waynima woni lewru korka teddundu sahru ramadan al moubarak en keeɓino wawde jaɓɓade lewru ndu eɗen ñaago Allah subahanahu wa taala kadi yo Allah wattu en e duusoɓe yo Allah wattu en e duusoɓe bijaye seydil wujudi wa alami suhudi fodde mana ganduɗa hoorema balɗe ɓennuɗe ɗe yo Allah waɗan en ɗum korkaji jaɓaɗi yo Allah waɗan en ɗum korkaji jaɓaɗi fodde ko heddi hen ko kadi yo Allah hokku en no timminirɗen enen e kala julɓe so en timmini kadi o jaɓana en. ceerno Cheikh Tidiane Kane Toroɗo Baye eɗen e balɗe sappo cakkitiɗe e nder lewru korka balɗe sappo cakkitiɗe e sahru ramadan al moubarak en ɓenni balɗe sappo yurmede Allah en ɓenni balɗe sappo kafragal Allah yaafuye Allah en natani balɗe sappo ɗe ganduɗa ko itqun minan nar ko rimɗinede e jeyli jahannam yo Allah wattu en e rimɗinteɓe ɗiɗo jeyli kadi balɗe sappo ɗe ganduɗa koye majje jamma ɓurɗo teddude e jammaji jamma mo ganduɗa ko jamma lailatul qadri ewa jamma mo ganduɗa ɓuuri fodde lebbi ujunere sa rewi hen Allah ene fota e dewɗo Allah duuɓi capanɗe jeetati e tati e lebbi nayyi. ɗum noon hande noon
woni toɓɓere yewtere meɗen koko faati e zakatul fitre ɗum woni mana askal muddu hoore ɗum noon Cheikh Tidiane Kane ceero men Cheikh Tidiane Kane toroɗo bayi min dutta konngol ngol e maɗa inchallah mbawa famminde yimɓe ɓe holko woni zakatul fitre eywa mana ko wiyete ko askal muddu hoore nde wonno waktu muɗum hankadine yonti machallah min calmini gongol zakatul fitre ko annabi sallllahu alayhi wa sallam farli ɗum e meɗen no korka ka Allah farliri e dow meɗen korka ni ko noon sallllahu alayhi wa sallam farliri e meɗen zakatal fidiri askal muddu hoore mawɓe men mbiyata annabi sallllahu alayhi wa sallam wi so neɗɗo hoori korka balɗe capanɗe tati walla o hoori balɗe nogas e jeenayyi korka ka yowoto hakkunde leydi e asman ngabbinta ka yottoɗo ko hani yottade ka jaɓeɗo saabu wal amalu salihu yarfa'ahu golle moƴƴe Allah wi ɓamtadde ɓayde korka ka ɓamtima kono aɗa yiya ka kana hakkunde leydi asman ka jaɓaka hakan ɗon yowi firti koka jaɓaka ka jaɓete noon ko ma ka yotto juuɗe Allah subhanahu wa taala saabu Allah wi assawmu li wa ana ajizi bi o wi Allah wi korka ko min jeeyi ko min Allah jeeyi ko min yoɓata kadi korka waddene elle ene waɗa namdal hol joɓowo julde hol joɓowo askal hol joɓowo goɗɗum hol joɓowo hajju hol joɓowo ɗum ɗo Allah yoɓata kono noon korka Allah heerori Allah wi korka ko min jeeyi ay moni kala e nder galle ma aɗa jogui tan ɓiye tawi ko oɗo woni ɓiye mo ɓurɗa hursinde ɓiɓɓe ɓe Allah elle ko korka ka o ɓuuri huccodirde e jeeyaɓe Allah ɓe o wi korka ko min Allah jeeyi ko min yoɓata Allah holko yoɓata Allah somo yobma korka o yoɓatoma ko hoore makko subhanahu wa taala so o yoɓimo hoore makko noon an neɗɗo o a yoɓama Allah adden dañi Allah sa dañi Allah tan a wontat Allah waddene korka ko Allah yoɓata askal muddu hoore sallllahu alih w sallam farli en o farli e meɗen noon ko ɓuuri jaalade ko wuro ngo ko ñamata ko ɗum ɗon woni askal muddu hoore tawi ko gawri tawi ko maaro tawi ko samme kala no wawi siforade e ñaɓɓe ko ɓuuri jaalade ene ñaame e nder wuro ngo ko ɗon askal muddu hoore ngal yaltinte tawi ko maaro ɓuuri jaalade ko maaro jaltinten tawi ko gawri ɓuuri jaalade ko gawri jaltinten eɗen nana noon woni hen ene mbiya askal muddu hoore hande ko ɓuuri hande ko jaltina haalis jaltina haalis saabu miskine Allah sa rokkimo gawri walla maaro e ñalowma julde elle a ɓeydi annudemo kono ɗum ɗon yaltinde haalis nde ne sellade e banggue hanifiyankoɓe kono anen malikiyankoɓe e shafiyankoɓe ken waɓɓe ɗum ta raddu en jaɓani ɗum ɗon accuni hande kam en yaltine haalis jaltina 1000 francs wona fotodira e muudo ngo muudo ko kiloji ɗiɗi nde mbayranno ɗen ko ɗum ɗon wonanno anda noon hande kilo gawri no foti so tawi kilo gawri ko temedere kiloji ɗiɗɗi ko temeɗɗe ɗiɗi jaltina fodde kiloji ɗiɗɗi qimoɗa ɗum e haalis jaltina temeɗɗe ɗiɗi ɓe min dokka ɗum miskine kono cheikh oumarul fouti tal radiallahu taala an o wi innal huda fi zicri wassunnati qad wa mu'tarad mu'rid an hadayni qad ma'dunati l a'immati l a'lamu tafsiri hadayni bihi yuram wa minhuma tahqiqu dha yuram wa man khala an wahidin yulam wa jami'ul kullu huwa al imam fi ayi asrin kana wassalam cheikh oumarul fouti tal radiallahu taala anhu o wi peewal woni tan ke qur'an qur'ana wi kataba Allah farli e meɗen sawmu annabi sallllahu alih w sallam furida o farli e meɗen zakatal fitri o wi innal huda peewal ko zicru e qur'an eɗen gandi qur'ana Allah inni wi ɗum zicru Allah wi ko minen jippina zicru o kadi ko minen kadi ndenatamo Allah wi ko minen jippini zicru qur'an o kadi ko minen kadi ndenatamo wadden sunna o noon annabi sallah wi ko farada ay ko annabi farli ko elle daroto ko darde comme no ko Allah farli ko darto ko darde farilla sabu kala ko annabi haali ummi koɗo Allah subhanahu wa taala annabi wi noon ko jaltine tamoroje walla jalti noon gawri walla jalti noon ko guurɗon kono annabi wiyani haalis hanifiyankoɓe noon mbi ɓayde hande aduna o yettima ɗo zamanu sandi jaltinen haalis anen malikiyankoɓe joni ene waɗi yaruɓe hen ko wayno lahmiyi en ibnu rushdin en ɓe mbi haalis ene yaltine kono anen kam en ɓurani yarude haalis ena yaltine jaltinten ko gawri saabu farada annabi ko farada mi farli e moɗon
ko annabi ko farli ko noon la taghayyara wala tubaddal en gossittako ɗum en canzata ɗum o wi ko tamoroje wonande wuurɓe ɗum o wi ko gawri wonande wuurɓe ɗum o wi ko suuna wonande wuurɓe ɗum tawi ɗeɗo leƴƴi pop noon ene guura e nder wuuro he ƴeewa ko ɓuri jaalade ko wuura ko ɓuri hewde jeere ko ɓuri hewde jeere ko hande so tawi ko anen ɗo ko maaro ɓuri hewde jee sabu kala cagginta ko ceebu jen ɓayde ceebu jen ɓuri hewde noon wadde ne jaltinen maaro ko machallah a jarama no feewi toroɗo Baye en nani gardin ndiɗo no wayi wadde fayida ni fa tabarakallahu en paami ko wiyete ko zakatal fidri askal muddu hoore wa so tawi neɗɗo o yaltinani ɗum yo andu korka ka nano yowi hakkude leydi e asman ko mudduji ɗi ngabbinta mana korkaji yetto mana wawa jaɓede kadi e nder yewtere he to banggue askal muddu hoore dari ko darde mana farilla mana ko sunna kono dari ko darde farilla no mbiɗani ko nala sallah sallam farli ɗum ɗum noon enen fof eɗen gandi wadde ɗum hankkadi wonti farilla e dow koye meɗen ɗum noon kadi foɓɓe mana foti yaltinede koko wuura ko so tawi noon ko gonɗo ɗo e Dakar no wini foti yaltinde ko maaro saabu enen kamɓe ganduɗo e Dakar ko ceebu jen wuuraɗo wo amma so tawi ko nokkuji goɗɗi ko wayno diwanuji goɗɗi ɗi so tawi ko ɓuuri wuure toon ko wayno gawri en ñandi ko en ñoobuko en feela en makkari en beele en ɗeɗo gaweje so tawi ko ɗum ɓurɗa wuurde koye ɗum ɓetata jaltina ko ɗum ɓetata jaltina mudduji ɗi kono noon kadi en paami no no toroɗo Baye wi ni won hen ne jaltina haalis kono noon koko wiyete ko tan zaman nela sallah sallam on saaha ko guura ɓuuri hatujinede wako tamoro en e ko nandi hen ɗum yimɓe ɓurno hatujinde kono oɗo saaha zaman o tawde aduna o daraki ɗo gotel hande zaman o yimɓe ɓuuri hatujinde koye haalis koye ɗum ɓuuri hatujinde wadde noon won mazhabuji cellinde ko wayno mo kala Abou Hanifa ene sellin ɗum ƴetta mana mudduji ɗi qimoɗaji to banggue haalis mana jaltina totta miskineɓe Allah walla wasɓe walla foɓɓe totteɗe ɓe ma en gar hen joni joni so hawre welede Allah Malik yankoɓe ni ene jaari ɗum hay Malik yankoɓe ene jaari yaltinde haalis totta mana foɓɓe totteɗe ɓe ɗum no wadde poɗɗo yaltinde mana mudduji sappo walla mudduji joyyi so tawi hoddirama muddu fof ko temedde aɗa wawi ƴettude mana 5000 francs ujunere totta mana foɓɓe totteɗe ɓe inchallahu tabaraka wa taala joni noon toroɗo Baye hol foɓɓe yaltinde hol foɓɓe kadi yaltinanede yaltinte zakatal fidri ko hurrin muslimin ko dimu juulɗo zakaran kana aw unsa so debbo so gorko saghiran aw kibaran so suka so mawɗo dimo yo won dimo sharɗi goo o wona juulɗo sharɗi ɗiɗi so suha so mawɗo emo yaltina so gorko so debbo emo yaltina tawi noon ko baaba galle woni e galle muɗum emo jogii ɓiɓɓe waasɓe walla emo jogii ɓiɓɓe sukaaɓe waasɓe walla ɓiɓɓe mawɓe kono koɓe waasɓe so o yaltini o yaltinannat o yaltinat ɓiɓɓe ɓe kadi ene yaara e sunna adoto yaltinanede ko ɓurɗo famɗude duuɓi e nder galle o wona afo o wona afo o ɓurɗo famɗude duuɓi e nder galle o ko toon wonata goo dewɗo heen o rewa heen dewɗo heen o rewa heen ɓurɗo duuɓi e nder galle o ko on sakkitto ko bil aksi wontat ko yo wontat ko gardinoɗo o sakkiriɗo ardore tigi so tawi noon kanko jaltinowo o wawa yaltinande ɓe kamɓe pop masalan o jogii ko mudduji 4 o foti yaltinande ko joyo so yanti hen wona jeegomo yo yaltinan ɓurɗo famɗude o rewna hen o rewna hen ha ponnoɗo wonde joyɓijo o lomtina ɗon hoore makko sabu fuutankoɓe mbiyata yiɗande hoore mum wona añande bandum kono kadi wona yiɗande bandum kam kono wona añande bandum kono noon ɓeyde ko shar'iyya hoorema ardina e dow goɗɗo Allah subhanahu wa taala wi ko dande koye mon u anfusakum dande koye mon wa ahlikum naran ay wa ahlikum ari ko u anfusakum ha pari alaykum anfusakum no waggini mon koye mon ay u anfusakum dande koye mon wa ahlikum naran waddene so tawi heddima goto muddu goto ane goto ɗacco goto o jagga mudduma o jaltina tawi ko muddu goto ɓolo joguiɗa galle o pop joɓe jooɗo jaltinana hoorema gallo fof momtama jaltinana hoorema tawi noon ko gorko ene wondi e joom suudu mum foti joom suudu o ko galo foti ko basɗo ɓayde tan ɓoggol nana e makko kanko haɓɓimo walla ko rewɓe o jogui 3 ha 4 kamɓe pop kanko yaltinantaɓe so yiiɗi kamɓe ɓuurimo jawdi
so yiɗi kanko ko basɗo so yiɗi ko galo so yaltini hoore makko ene waɗɗi e makko no yaltiniri hoore makko ni noon woɗɗori o yaltinanaɓe sabu kamɓe koɓe suddiɓe makko joni ɗon hayso tawi suddiɓe hayso koɓe milliardaire uji hay sinno suddiɓe ko multimilliardaire uji waɗɗi ke makko sabu ko kanko woni gorko Allah ko arrijalu qawwamun ala nisaa ɓe ɓurnira noon ko kamɓe nafqata ɓurnira ko kamɓe kumata ɓe ɓurnira ko kamɓe kalfi ɓe ɓurnira kadi ɓoggol debbo o woni ke jungo maɓɓe madama ɓoggol ngol nani e jungo ma ko waɗɗi debbo o nafaqe makko waɗɗi ke ma kono ko bil ma'ruf no moƴƴiri Allah wala to badir tabdiran woto won tan aɗa jogui tan aɗa bonna kadi woto won kadi aɗa jogui kadi taƴa jungo ma ngo ga mbasa nafɓudeɓe ala a wertat jungo ma ngo Allah wi woto wertu jungo ma ngo ha werto kono kadi woto hofgo kadi ha ngo hofo yo fot la tabsud yadaka woto wertu jungo ma kadi woto hof jungo ma kadi ila unqiga e dow genol ma waddane nafqaɓe ɗum ɗon koko waɗɗi e ma so jogui ɓiye kangaɗo kadi ene waɗɗi e ma jaltinanamo askal muddu hoore ɓayde o ala jawdi kangaɗo ene jogo jawdi hakkille mo wirni foof ene jaltinane tawi noon ko goɗɗo gonɗo e nder galle ma ko ɗon o ñamata baafal gotal uddata on waɗɗaki ema jaltinanamo askal muddu hoore kono sa yaltininimo askal muddu hoore ajaza ene yona comme no oɗo ke nder galle ma e hoɗi ano ñammintamo yarnatamo waɗɗaki ema ñammindemo yarnudemo kono ɓayde galle ma defi emo ñama hen emo yara hen ɗum ɗon longere makko ko hen woni ɓayde tan o jeyaka e ɓesgu ma jeynimo e ɓesgu ma tan ko aada hoddemo e nder galle ma kono o jeyaka e ɓesgu mo Allah waɗɗini e ma ɓeeɗo ko an nafqataɓe oɗon jaltinanamo askal muddu hoore waɗɗaki e dow dande ma kono sa yaltininimo askal muddu hoore basi ala hen ene yiiɗa jaltinanamo tabarakallahu ko noon tigui en paami on mo ganduɗa gonɗo e nder galle ma ene koye galle he wuuri longere mum koye nder galle he woni on so tawi a ƴettanima muddu a waɗi mana ko yooɗi a waɗi kadi jokkere enɗam kono noon wona hunde waɗɗide e maɗa hono no waɗɗorima to banggue jaltinande joom suudu ma walla ɓesgu ma walla ɓiɗɗo giwɗo e keeti ma ni kadi paamen no toroɗo baawi ni mudduji ɗi so tawi aɗa ɓeeta gadortoɗa ko ɓurɗo famɗude o ɗum noon eɗen jogui hen namdal ma en gar hen joni joni ko wona ɗum ko bindan liggotoɗo e nder galle aɗa ƴetti ɗum ene golla e galle ma ko bindan ma walla oɗo ko garde corps ma kañum woni sécurité kañum woni mana gardo galle o e ko nandi hen walla oɗo ko gollowo maɗa ko surgo maɗa kañum heedanma to guesa walla kañum toppitanma jawdi ma ko gaynako ma beele ɓeeɗo kañumenne yaltinande ɗumen mudduji ɓetana ɗumen mudduji ko farilla walla e maɗa walla ala wona farilla kadi gueɗel ɗimmel ngel beele so tawi neɗɗo o itti askal muddu hoore omo ene sella o eggina mudduji o nawa ɗum banggue goɗɗo comme wona ɗo e nder lamorgo leydi Sénégal ƴetta mudduji nawa ɗum to ɓundu walla ferlo walla salum e ko nandi hen beele ɗum ne sella eyyi namdal gadingal ngal namdiɗa ngal tawi neɗɗo mo ganduɗa ko bindanma an jagguimo lewru so mayi aɗa yoɓamo walla gaynako ma walla liggantoɗoma kala liggeyomo wawi ligganadema ɓayde tan o jeyaka e geñol ma waɗɗaki ema jaltinanamo askal muddu hoore so tawi noon ko kalfaɗo joom suudu ma walla kalfaɗo nene ma walla kalfaɗo gorgol ma tawi nene ma ala ɗon moɓe kalfi tawi wona noon moɓe ligginta eɓe jooɓa kamɓe kalfimo no waɗɗiri jaltinanaɓe askal ni ko noon waɗɗori kamɓene kala mo waɗɗi e maɓɓe ɓe jaltinan askal ko noon kadi waɗɗori ema jaltinana oɗon askal tawi comme no korɗo maɓɓe walla maccugel maɓɓe ko kamɓe kalfi ɗum sa yaltininde joom suudu ma ko halfi ko a yaltinan ɗum amma noon tawi ko bindanamo haaldi no foti lewru mayi nda liggo ɗum ɗo wanni oɗon a yaltinantamo askal muddu hoore waɗɗaki ema ɗum woni namdal gadigal ngal namdal ɗimmiwal ngal habarama ga almami Malik e imamu Shafiyu egginde asakal kamɓe ko adamul jawazi ko wasde dagade naqlu ha egginde askal ngal kamɓe mbi ko dagahi askal ngal eggine askal ngal waɗɗi tan ko leydi mo ganduɗa ɗo asko o jeeyaɗo ɗo woni ɗo ko ɗon tan waɗɗi askal ngal firlite
so wana tawi no ashaben mbiyata ni sahanunen mbiyata ni tawi wuro ɓalligo wuro ɗo gonɗaɗo miskineɓe ɓurɓe sattude miskinagal nan toon ɓeɗon e gotto kirtorako kono ɓeeto gottorako kirtorako ɗo de baasi ala guitta yoga e askal ngal eggina toon kadi ko yoga a ittata pop nawa ɓeeɗo ñigma ɓe mbiya kaari de yaltinta askal muddu hoore a yaltinata hen hunde pecca ɓeeɗo ko ɓuuri hewde ko dokka ɓeya fere noon no bagage o yaari yaltata e askal ngal yaltata ke haalis ma banggue waɗa joni sefa waɗa joni sewi jomum ko kalis calculta waɗa weef walla orange yo watta fere o kañum waɗata fere orange money o walla fere weef o machallah a jarama en gartat e ceerno Mouhamadoul Amine Diallo to kawel jalluɓe gawlo rasul bi tagi sallllahu alayhi wa sallam caggal nde pamɗen yewtere tigui rigui garta e bandiraɓe tottaɓe sukara mabɓe korka mana ganduɗa hoore ma to banggue madhu nabi inchallah ko famɗi famɗi fof on saaha mbawen wayntade waktu o ko gasi ha laaɓi haysono koye nder hojom goto صلوا على البدر أفزازا بلا صلوا على البدر أفزازا بلا مدن وعبد مطالب من بعد ما رأى فتاة زخراته ذات المجد والقرن صلوا على البدر أفزازا بلا صلوا على البدر أفزازا بلا مدن مر على امرأة تدعى بفاطمة تبغي الممالا ليها وهي المدن وهذا إذاك عبد الله سيدنا هدوا إلى الخير نافي دير مودن لكي يسير صدفا لدو رته آمينة الناقي يا أنسائر مودن أتمم لنا نورا واغفر جرائمنا تقضي حوائجه يا واسع الروح ما شاء الله فتبارك الله ما شاء الله ceerno Mouhamadoul Amine Diallo a jarama Allah yo moƴƴere ɗum noon waktu o gasi ha laaɓi haral leɓɓe no kollen ko dokkanɗen hojomaji gasi ɗum noon toroɗo bawi baynitoɗa inchallahu tabaraka wa taala eyyi ko yettude Allah tan e kadi e yettande Sénégal fof Allah e yettande sernaɓe men Allah e wasiyade yimɓe ɓe tan ko Serigne Touba Mbacké wino ko wa ba'du fa'alam anna khayra mastaghal fatan bihi ilmun wa dinullahi jal man fatahu hadayni fi dunyahu mustaghilan bil mali an mawlahu fama lahu gadan siwa al adabi yimɓe ɓe yoɓe cohlir janggude kadi emin ñaago président jooɗiɗo o emin ñaago kadi aduna o pop yoɓe kucciɗe e almuɓe rawatina almuɓe jooɗiɓe ɗo Fuuta to kamɓe jogui diine o darini yimɓeɓe kamɓe ginnata ɓiɓɓe jibinaɓe neɗɗo so yalti aduna kamɓe juulata dewle sino kume ko kamɓe so neɗɗo yalti ko kamɓe moftata so ɓiɗɗo jibinama kamɓe ginnata dewle kamɓe kumata kamɓe kadi duwoto kadi jaam e leydi ndi duwoto jaam e aduna o pop kamɓe kadi goni wasiyaji men kamɓe jogui en saabu seydi Cheikh Tidiane wi assuyuh hibalullahi fi ardihim faman tamassaka hum najaw yoɓe ballu almuɓe ɓe duttoɓe ƴewto diine o ɓe dutto e almudago ko ɗum woni lasli kadi ko ɗum wattinto en calmini ceerno Mouhamadoul Mansour calmini musidɗo o no fewi ceerno Mouhamadou min beltima no fewi yo Allah sellin danede semmin en calmini jinnaɓe men en juurima calmini mawniraɓe men pop calmini famille men fof no fotirno kala ƴeewowo Pini TV ɗo woni en mbi yo Allah waɗi e muɗum jaam e kisal e salam Allah uddita ɗum yañna ɗum assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh noon ceerno Mouhamadoul Amine Diallo baynotoɗa inchallah alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin yewtere nde heeɓi ha ɗo yewtere men sukara korka eɗen mbasi yo bandiraɓe tan yo tinno e dewal Allah
yo tinno e dewal Allah ko ɓuri tentude noon hannde yimɓe ɓe ne mbawi rewde dewal Allah so korka ari kono korka so maayi tan goto fof ruttoto wonno ala yarani noon korka ari ko yimɓe formation so tawi aɗa waɗa formation noon jiiɗa ko so tawi hankkadine a wiyama a heeɓi diplôme ma an jokkano jangguinirɗa ni wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin ko noon tigui wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin gassi ha laaɓi caméraman ko Djiby Dieng fa tabarakallahu wonno hoɓɓe men ko ceerno men Cheikh Tidiane Kane ɓurɗo lollirde toroɗo bawi wondude e ceerno Mouhamadoul Amine Diallo toon to cuuɗi men Kawel e yesso ayago ngo musidɗo moon almudel moon oustad Mansour Sall bindan gandal binda anduɓe e dendagal julɓe kuftidinde muɗum en calmini dairatuji ɗi pop en juurima ɗumen e dendagal yeeɓiyankoɓe fa tabarakallahu enen mbiya Allah yeɓɓe ko ɓuuri moƴƴude e jobdi wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu